puɗɗorima inde geno jurmotoɗo jurmittoɗo en juule annabi min tedduɗo cuɓaɗo korsuɗo nelaɗo e men jettinɗo nelal muma haydara mankani en duwanima jinnaɓe men sababu mabɓe woni en wodede o duniya weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe Afrique dendagal ɓiɓɓe fulɓe to goni kala jambal ɗon rendoji fulɓe so daneri foltima ɓaleri leelani buuɗalirumede feere feeñay windere so buuɗalirumede feeri moni kala ɗuwo e barke jomgal buuɗal yurmede ñande amde capantati seeto hitande ujunnaji ɗiɗi e sappo e jeetati eɗen gone ɓatake gandal nde tawno nodditi kone ɗankago Allah subhanahu wa taala yamiri en yen gandu nde tawno ko gandal woni kala mo anda namdaki mayata koye majjere nde tawno gandal Allah kam andi rotti andini rotti kadi yamiriya andu ɗum noon an mbi adama kalɗo gonɗa ƴeew andude nde tawno andude hunde kala ɓuri majjude hunde kala annabi men cuɓaɗo tedduɗo nelaɗo e men korsuɗo korsinaɗo mo jamirɗen yen timto e muɗum beele mbawen fewde oɗo duniya beele mbawen malede to lakarto wi en gandede wonko ɓuuri keferu bonde soko majjere noon ene hulɓini yo Allah dandu en e majjere nde tawno majjere wona tan wasde andude julde majjere wona tan wasde andude geno majjere wona tan wasde wawde windude wona wasde wawde jangude neɗɗo ne wawa windude neɗɗo ne wawa jangude taw ko majjuɗo neɗɗo ne janga defte ha gayna taw ko majjuɗo hen way tan kono demowo ni aɗa andi baɗo guesa so tawi ndungu fandima komi jahomi soppa kooce mi ñasto guesa ba mi duggito ko woni toon ko mi faday ɗaminore so tawi ndiyam jippima mi jabba mi aawa so gawri fuɗi mi rema mi remto mi reena ha mawna ha soñna mi soña mi artira ay ko sifa ngowka ko sifa habitude a wowi ko ni a wowiri nda kono sa witti ha witti ma wattu dañde hen sifa gandal holno dañiren mi gawri taw mi sabbaki hanti e toɓo holno dañiren mi gawri taw hanti mi rewani tan e ñastade holno dañiren mi gawri taw mi rewani tan remde e remtade ayi ɗo gandal feera hen ha keɓa humpito ɓurgo wawde foftindema gorokkatama caɗele janggo ko fate banggue yogay tampere ha mbiɗa ka cumtiɗo hen gandal ni aɗa takka hen becce ma aɗa sokka ɗo daaɗe jamma ñalawma no cokkowo gawri ni mbawa ɗum ha jenanɗa e ɓernde ma ɗum aɗa wawi ɗum kono eɗen gandi kay an mbawɗa tan ko ɗum aɗa wawi jangude ɗum aɗa wawi windude ɗum kono a ala hen witto e humpito ha mbawa naftorade ɗum walla ha mbawa nafirde ɗum ngal gandal ne ko majjere ɗum waɗi noon ene teska tigui rigui windoɓe e jangoɓe e jomen karalleje
woni jomen mecce gollotoɓe waɗi ko gueɗe ɗiɗi waɗi tan ko ñaamo e nano holno way ko nda kala mo jiiɗa e men ko joom meccal wawa windude kala mo jiiɗa e men ko bawɗo windude ala meccal tare gueno ɗo noon so tawi en mbi en ɓamtoɗo henna ene hulɓini seeɗa ɗum sagi noon ɗiɗo hen teppi so tawi woni ɗi muɓɓa ko peñi koɗi peñi hen kadi ɗiɗo peñi gonɗi e korɓale ɗi jehete eɗen diwa gam yidde wadde taaɓe e kala saaha moni kala solɓito hen yatire caggal wiya kadi ne ɓafa ha arta ha ɓuura ɗon sen ndenaki tawiten ko jengui tawa en daɗama nde tawno en ji o mécanicien en ji o soudeur en ji o maçon en ji o ɗatowo en ji o ɗum e ɗum e ɗum aɓe jogui e men aɓe goni e men taw koɓe jomen métier kono noon goto e mabɓe hen kala wawa ko wiyete calcul nde tawno so tawi a ƴeewi gandal sa jangi gandal ha gayni alay saago jangga hiisawal kiisoɗa nde tawno ɗen gandi météo kañum e santé woni météo gandal weeyo ene wondi kadi e cellal ɓalli ɗum ɗo henna ko jangde ɗe ganduɗa ala ɗo haaɗi ma jogoɗa himme jogoɗa ko gañƴa jogoɗa ko caliɗa kimmirana tan ndeɗo jangde mbiya min jinmi tan ko wonde ganduɗo weeyo kono wona tan jamma jenggi koode ñaari mi yalti mboɗo sifo koode mi wawi ala so tawi ene jogui duuɗe mum ko ma jangga hakkaljita ha mbiya haljiti ƴetta ngol ɗon lawol ngol lawol ko famdi ko pop aɗa wadde maggol duuɓi sappo pawɗi aɗa e duuɗe towɗe aɗa jangga sifa keneeli hendu no ardata duule no gardata ayi nder maaje lugge holno hendu yaltirta e maayo luggo wayno dulendu ko nder cyclone Katrina ni ko hono way noon jangga ɗum ha paama ɗum janggo jaam so tawi maayo waɗi yirinde oɗon gandi yirinde ganda nde ɗo yirinde holto nde iwi holto nde fayi no 40 kilométre uji nde doggat betan wawi bonnude walla wawa bonnude ɗum woni gandal ko fate weeyoji ɓen goni faabiɓe hande windere nde ayi wuro nanɗo henna ɓe ƴewɓe mbi aha ɗo e balɗe 4 woni yirinde fiye nder ndiyam he nde ɗo yirinde ummi ko nokku tel nde wiyete ko tel andi ɗo ko kilométre uji tel ɗo e ɓawo jamma on dañi hendu te hendu ma duuma tel ten ma bonnu tel ma yol tel ay ɗum ko gandal alhamdulillah ko gandal koode weeyo jangga e weeyo jangga e maaje jangga e duule jangga e puɗal jangga e mutal jangga e jamma jenguɗo jangga e nangue hoto kelew kalde hendu arara ene jogui sembe mo jogui ene jogui force mo jogui aɓe gandi saabu hendu sen ara aɓe kewi jaggude ko wayno mankaji ɓutti walla kaaƴe ɓutte ɓe kaɓɓa ɗum e mankaji maɓe ɓe ƴeewa hendu ndu holno foti doole jogui taw automatiquement ɓe calcule kiloji mum ɓe gandi nduɗo hendu aɗa jogui vitesse tel aɗa jogui teddendi tel andi wawi felmade tel andi wawi bonu huɓere andi wawi libde avion ay ɗo woni ɓe kaɗa laaɗe diwoje diwde ɓe kaɗa autoji yaade ɓe kaɗa terrain aji yaade ɗum ko gandal kono mi andi ndeɗo hoodere no wiyete mi andi waktu nde feeñata mi andi waktu nde mutata mi wawi windude mi wawi sifade mi woni gando gonɗaɗi taw ganduɗa ɗum ko sifa tan wayi hen kadi ko min komi gaynako mboɗo wuuri e ladde mboɗo jogui jawdi daridi mboɗo wawi sifade jawdi mi sifata ko sifa saabu mi woowi e mayri mi oyde e mayri mboɗo sifo so tawi noon nguɗo mbaalu walla bande walla ngeɗo nagge waɗini ko ni rokkata sifa ene wonata sifa wayi kono tindol ne wonata ni holko wonno ene wonata ko noon ɗeɓi waade ndeke on sifa ne so wonte jangde nde wonte witto ha andama heɓama humpito ene wawi wontoyde cellal ɓalli ay ko ɗon branchement cellal ɓalli yaari ɗum waɗi kalde nanɗa généraliste sa ƴeewi o resani law o ala gurdam moƴƴam law o himmirani haydara law ala ko himmiri so wona gandal sa ƴeewi généraliste taw ko docteur dentinɗo kala biyaɗo psychologue biyaɗo gynécologue biyaɗo cardiologue rutti kadi wiya dentiste runti wiya ophtalmologue rendini kala e ɓandu mum dermatologue pop o rendini sa ƴeewi gurdam makko
o resirti ko la duuɓi 40 wal duuɓi 35 wal duuɓi 36 ko nden o heewi resde caggal o gayni jangde nde tawno jangde e dewgal yadata alay sago ganden sa resi ko charge sa jibini ko charge an hoorema ka charge gandal ma ngal ko charge haqqille ma o ko charge ko ƴewata ko charge ma dañ charge ɗi jahani ɗum ko debbo ɗum ko ɓiɗɗo ɗum ko gurdam ma gurdam ɓiye gurdam debbo maɗa e gurdam haqqille ma e gurdam ɗam jangata ɗam ma dañ ko yahani ɗum waɗi noon alay sago yonti mbaɗen ko wiyete sadak alay sago leñol fulɓe waɗa sadak daña yarlitiɓe dewgal yawtata ko sunna yawtani yawtata sa ala moyen a ala halis a resi a teppima a ala gandal a ala ngalu aɗan jogui debbo aɗa jogui sukaɓe ko majjuɗo ka majjuɗo ɓiɓɓe ko majjuɓe to hol toppaɗen ko ɗo woni to peŋotoɗen alay sago wooda yarlitiɓe min gurdam pop ko gandal mi wondaka wutte joɗɗo mi wondaka faɗo yongo mi wondaka nawlirde mi wondaka resde ko gandal tan soit mi woni généraliste soit mi woni gande weyoje soit mi woni pilote soit mi woni ɗum gandal heɓota ko tan e jangde raɓɓere gandal heɓota ko tan e wawde windude e wawde haalde saabu hande haqiqa en poti iwde hande e 18e siècle 17 ñiwire ɗo jaranoɗen ha yetti hande ko ɗon tan jaraten koye jangde wotere jaraten koye limto woto jaraten koye hijjo woto jaraten koye taro woto jaraten koye madhu goto mantore wotere jaraten koye sifa gandal gotal enen pop jarɗen koye fannu goto jarɗen ko lakara pop jaari ko lakara eɗen guuri aduna eɗen guuri aduna eɗen jiiɗi yontede eɗen jiiɗi tinede eɗen jiiɗi mahde eɗen jiiɗi woyyo eɗen jiiɗi kaari eɗen jiiɗi gando eɗen jiiɗi wonde pop kono en gollanaki aduna o beele mbawen dañde ɗum gonten ko wuurɓe haqqeji janani te mbiyen eɗen jangga lakaro beele danden tan koye men taw aduna ga hen guurɗen ko penale ko ɓuuri hen hewde guurɗen ko hotoji kam e jamfaji par ce que en gollanaki aduna o keɗen mbawa dañirde e makko ngaalu beele mbawen rende lakaro ɗo hen eɗen gandi yahani fulɓe kay kaali gayni hirande ñamete ko jamma kono noon nde fewjide ko ñalawma enenne ken maayoɓe eɗen ɗamininato aljanna kono ko ga gollete wona juulu ngu tan wona korkara wona qur'an o tan wona sario wona hofade aha nde tan ala namdi ko wawde hunde golla wasa fawade wasa yowitade wasa ɗaminade wasa sakkude jungo wasa tumdede wasa bonnude wasa tajje wasa segde endam wasa dabrude wasa wadde haydara wasa bonnude jikkeji mum wasa badde hen jikke waɗa jikke Allah waɗa jikke gandal mum e hoolare mum e meccal mum ɗum noon eɗen gandi ɗo so tawi en daraki ɗo sen juuli haɓen ɓortima sen inni Allah haɓen tambi en juuli annabi en kaali jibinede annabi en kaali ga jibinede kaari ko 0 ɗum woni ko wiyete funtude hoore mum neɗɗon wona gando majjuɗo ɗen gande majje noon hande aɗa patta e men cikkate neɗɗo so wawi haalde français walla ara walla anglais tan woni gando feccinani ɗemgal ko ɗemgal bindol ko bindol gandal ko gandal Allah ne andinen kala ɗum noon ganden enen kala mbawen dañde jaam mbawen dañde ɓamtare en kaali joni e sifa yarlitade ɗaɓɓa gandal hande kala ko huterte e aduna he woni hen yaaɓe ha dañi ngal gandal Allah mumen yarlitade taw koye leƴƴi goɗɗi maayi hen heddi ɓe gaari jokkiti gon witto naftori ha naftori windere nde kala won yahoɓe e nokkuji ɓulnorɗi gande bittirɗi gande ay ko wayno hande yoga e nokkuji hande kaaƴe gasɗe lugge gase witte ha gande keeɓe hen ha sifa gonka heeɓe hen ha wooda ko yaltina hen ɗum wiya jamde wooda ko yaltina hen ɗum wiya ɗum wooda ko yaltina hen ɗum wona o sifa jomum e nder gon witto hawra hen ladial Allah ko yiyata ko dadde haqqille o e ko famata ko dadde haqqille o hawwa feññinde hen hunde on heddo hen ayi o waɗi sadak ɗum woni sakkade ko yarlitade gam saabu Allah ko jiimi ko fewani holno mbaɗanni hami danda ɓe
kono sakkade wona yomi jooɗo holno mbaɗirami hami ñaama ko ɓe jogii ko, holno mbaɗirami hami mara ɓe, holno mbaɗirami hami tine, holno mbaɗirami hami ande, holno mbaɗirami hami heɓtine. ɗum wona sifa gandal, ɗum ko sifa dominde. mboɗo janga sifa gonka holno mbaɗanmi hami wawa dominde. jangude mi domina ne woodi, enen gondi ka joom suudam, ka almudam, ka sehilam, ka jaaɗiyam, mi janga sifa domindema. holno mbaɗanmi hami dominma, ɗum woni kalifindi. hami halfuma, mi da haqqille ma, mi da ɓernde ma, mi fixa ɗo guite ma. an a wonta dañ gurdam e nder galle ma, a ala gurdam, sehilam ma a ala gurdam, gurdam ma aduna ala gurdam, hakkude ma e Allah ala gurdam, joguiɗa gurdam tan koye am. teni min ala ko dokkanmami, ken wawa rokkudema gurdam. te mi wima ko laakar tan taw min ɗo gommi ɗo mboɗo naate gurdam aduna, kono min hooram mi ala ko mboɗo dañira so wona mi fenana yimɓeɓe. kono nden fenade so feeñi mi hurtima, mi surti, mi boorama. ɗum wona gandal. ayi yimɓeɓe en poti famde en mbawa yaade ga en pirtani yoga e gueɗe. en mbawa yaade taw en giwani e funti, eɗen puntodira e koye men. en mbawa yaade taw en guittani ɗum. il faut giwen e funtude hoore men. il faut giwen e iwde ñaajje. ñaajje nde giwen hen, giwen e mantodirde nde, taw mantodirde nde kadi ala nafa. taw kadi ganduɗa gueɗɗe pop jowiti koye haala. moni kala wawi haalde haala lugga, haala moƴƴa, haala belka, kono wiyete ko gando ala. ko bawɗo haalde, ko bawɗo windude, ko jeewo bindi, ay ko bawɗo yimde. aha kay, kono gando o sa muɓɓi a muɓɓiti a yiyatamo, a jaggata gando. sa muɓɓi a muɓɓiti c'est rare jagga gando. kewani way tan kono kaaƴe e jamani ne mbayno leydi e leydi. kono noon aɗa wawi asde duuɓe kitali nanggata tan ko kaaƴe. kono nde nannguɗa jama kala tawat ka barñuɗo ha ɗeɓɗa tampo. noon ne gando wayi. sa muɓɓi hande a girbima naate yimɓeɓe, aɗa wawi nanngude kaaƴe kono nangga gandoni saɗi. ɗum noon so tawi eɗen gandi ɗum ne woodi, alay saago pirten gila law ƴeewen hol tafgo. eɗen gandini tafgo heddoron hankkadin ko en gowiri dani, kono alay saago ganden noppoɗen yarude musidɓe tedduɓe. dawal gongal ngal jiɗɗen nadde koko faati e jangguinoɓe ɗemɗe goɗɗe ko wayno français anglais e nder leyɗele men wiiteɓe enseignant. e jangguinoɓe diine l'islam ko faati e qur'an e kamisaria, kamɓe kala ɓe mbiyete ko jangguinoɓe. jangguinoɓe français, jangguinoɓe anglais goni koye duuɗe jimadi laamu. jangguinoɓe qur'ana kame diine goni koye jimadi koye mumen e jimadi deftere gueno. alay sago noon neɗɗankago arta wonko majjirɗen taare neɗɗo. en majjirama hande neɗɗago. heewiɗo ɓiɗɗo maayi woyaka saabu wala jawdi, kono mo jogui neɗɗankago. ngun neɗɗankago riwa ha wonti kaaɗi, ngun neɗɗankago riwa ha wonti rafi. taare o dimo maayi woyaka, o dimo maayi haaltaka. taare joom jawdi ha heewi mo andaka no dañiri, ene maɓɓe ne teɓɓe ne ɓuuce, sikkane yiɗa taw yiɗaka. ala ko yiɗa e ma so wona jawdi ma. sa mayidi heddo e ndonu, heddo noon ɓen ɗamininoɓe e ma ene cimta gondi, saabu natti dañde mburu, natti dañde kafe, natti dañde liɗɗi, natti dañde hay batte, kono wona yiddema nde ala ko mbuɗon kon. ɗum noon so tawi suka are ñaande waɗi wilde mum darni leeɓi ɗi ha feewi, waɗi worsowande, waɗi hen gawal seeɗa, wonko yiɗi ko colli ɗi. ɗum no eɗen gandi wonko wonɗon ha heewi. alay saago yimɓeɓe kala ɓe paama neɗɗankago majji, neɗɗankago iwi ko wiyete personnalité. neɗɗo koma o wona personnalité, o wona neɗɗo. hakkude ma e sehil ma alay saago wona neɗɗago, wasa wonde jawdi. hakkude ma e ceerno ma yo won neɗɗago. hakkude ceerno e almudo yo won neɗɗago. hakkude ma e lamɗo yo won neɗɗago. hakkude ma e kala neɗɗo mo garta yo won neɗɗago. kono sa waɗi jawdi hakkude mon tan neɗɗago natti hakkude mon, ko jawdi wonata hakkude mon.
soit jamfodiron soit bonna inde makko walla bonna inde ma min kaari so tan ko ñagademi min somare kaari rokkata kam bonnodiron inde neɗɗago iwa hakkude mon jamfodiron moni kalne haalay goɗɗo ko wodani tinnoɗen dañen ko wiyete neɗɗago Allah sohli men ko neɗɗago Allah wiyani en ngalɗu ala papɗa Allah wiyen ngalɗu jawdi aduna Allah wi ko ɗaccuni jawdi mon ndi ko musibe ko fitina wonande on mandi won sababu halkade mon mandi won sababu añodirde mon mandi won sababu wofde on Allah nde tawno holɗum fétiche ne wayno leydi hay duwaw mo ceerno wirti juuɗe duwanima ene wonanma fétiche daña hen bone yeddindaray salaba yeddindaray qaruna salaba ko nabi sallam duwani ɗum dañi jawdi ha heewi jawdi ndi wontema ko fétiche o dañi bone o maayi ko malkisal oɗon gandi histoire o ɗum noon firtani mi are ceerno mo ñaago duwaw dañi jawdi aduna ala ɗum wona hunde ɓamtorema wona hunde nawroma yeeso saɗi ko neɗɗankaago neɗɗo kalɗo woni debbo e gorko dewgal ɓiɗɗo kala wawi wonde yo won neɗɗago dewgal so wonti jawdi boni nde gasi kala ngal daaƴi nde jawdi arani kala ngal daaƴi yo won neɗɗankaago ko neɗɗankaago woni ko saɗi en ɗum waɗi ko jinmi wiide jangguinoɓe duuɗe français hande ko wonani hewde jogaki neɗɗankaago elle ma wi hande joguiɓe duuɗe qur'ana ɓe ɓuuri wonde yimɓe ɓuuri jogade neɗɗankaago sabu ko saabi ɓen meeɗa wadde manifesté meeɗa wadde hofgo juuɗe meeɗa wadde grève wonde laamu rokkani min ɗum rokkani pourtant koye leydi ɓe jeeya koye leyɗele heɓe jeeya a poti rentude ɓe mbaɗa ko wiyete sitin maɓɓe ɓe gulla ɓe luuka komin jangguinoɓe qur'ana komin juuloɓe mayɓe komin julnoɓe juma komin innoɓe komin janggoɓe qur'ana komin andiroɓe on diine kono hay pus min dokkeraki aɓe jogui on droit koye leyɗele heɓe jeeya mais ɓe meeɗa wadde manifesté ɓe meeɗa wadde seppo onon jangguinoɓe français e arabe e anglais onon tan gone boɗe ɗon gulla ɗon luuka elle konon jeeyi leydi tene ganduɗa onon son joɓama goto mon sode mum jibini walla goto mon maayi walla goto e moɗon a yeehi juma yoɓata ceerno julnowo o a ɓiye nan toon jangga a yoɓata an aɗa julne juma a yoɓata aɗa julne jama a yoɓata aɗa innane ɓiya a yoɓata aɗa juulane mayɗo ma a yoɓata ten an so laamu yoɓanima tan jippoɗa e boɗe aɗa wulla luuka ten ceerno nana meeɗa yebde mo yo gonga haale ko personnalité o natti neɗɗanka ngu natti hande hayso tawi jangguinowo goto yoɓama 2 millions 2 millions nafatamo so lewru ndu ma yo sakkat junggo heewi hande joguiɗe million ngaji heyɗi heega tampi wone warñede wona ɗum ko barke o kala ko toɗɗiɗa sa toɗɗima ɗum ɗum toɗɗoma woni hande sa yimin komi jangguinowo tan jangde jagguma jangguina cuura hen daña hen galɗina hen dokka hen gandal tene Allah yinma hen saabu annabi sallallahu alaihi wasallam ɓuuri moƴƴude mon kala ko ganduɗo rutti andini kono ala wadde sukaɓe tokosɓe pénalisé on jangata saabu min keɓani ɗum ten lewru ma nde kala on keeɓa jobdi mon ko hebde tan kene wona dow jobdi beele mbawon wurde seeɗa mais gande leydi ndi won aynaɓe goni toon won remoɓe goni toon won jangguinoɓe diineji goni toon keɓani ko keɓɗon ko keɓata ɗum hande keɓaɗam janggo te oɗon guure dow mabɓe ɓe namde kon hay mbuuɗu te oɗon namdo buuɗi jamma e ñalaw garten neɗɗankaagu ganden hande o ko neɗɗankaagu woni ko nawraten yeeso so tawi en gartani neɗɗankaagu ko zéro min mboɗo wawi wurde sans kalis hajamala kalis hajamala hay mbuuɗu nde tawno holɗum wonko ɓuuri himmande e kalis holɗum ko neɗɗankaagu sa woni neɗɗo a dañat aduna daña laakara sa wona neɗɗo a woni neɗɗel jawti mbasa laakara mbasa aduna sabu ko dañata e aduna ko a yondinta ko yonatama a dañata laakara ha timma gona basɗo ko o wiyete basɗo wona joom tekke wona mo ñamata yarata wiyete basɗo ala neɗɗo wona neɗɗo ne jogodi qaruna taw ko basɗo ɗum noon eɗen ñaagui Allah subhanahu wa taala yo Allah wallu en dañen jaam dañen moni kala men wona neɗɗo moni kala men ɗaɓɓa gandal moni kala men yo puus ɓiyum daña gandal musidɓe tedduɓe laddeɗi ɗi ko keesuji ɓoli soɗon teski hikka kala wittiyankoɓe jaltini yooro ne woodi oɗon gandi yooro ne woodi e nder leyɗele men jawdi kala dogui jawdi maayi hewɓe dogui haaro nduru moƴƴuru ndu natti eɗen jogui keesuji nan mbaɗi kalisaji ha heewi
musidɓe tedduɓe coode maaroji coode nebameje coode leɗɗe cafroɗe e nelde duɗe qur'ana ɗe sukaɓe almuɓe womi toon ɓe nelde duɗe qur'ana ɗe sernaɓe nana jooɗi ene jangguino joɓetake bertani juuɗe dokke min haydara mbiyani musidɓe tedduɓe onon joomen keesuji baɗɗi ngaluji goto foof yo membo kees mum itta hen wuuro mumen ene waɗi duɗe duɗal foof fecce sakuji maaro fecce leɗɗe cafroɗe fecce nebameje fecce leese fecce fabiyon ŋaji ɓe kaɓo paludisme ɓe kaɓo rafiji ɓe kaɓo basal sukaɓe gona jangde so tawi a feljidarade aɗa waɗa kirtike min jiiɗa jelari sernaɓe ne jelno sukaɓe membo posma guitta so 100 000 francs cooda leecce cooda leɗɗe cooda maaroji cooda nebameje gadda joƴƴina yeeso ceernajo o ha janggo jiiya almudo makko ne weeɗa e bedda tinnoɗen kulen Allah ballodiren jawdi aɗen ko gasara moni kala yo ñihlu haqqille mum ha jala yiya ko foti wadde ko ɓiɓɓe fulɓe fullaɓe barke so buuɗal yurmede feeri feeñe windere moni kala naftoro ɓattake men gandal e neɗɗankaago koni wano ko musidɗo mon guiɗo mon seydi mon Sar Abdoulaye Sarr kettoki malaki jaam yo jaam Allah ñallanena